annduno so mi ari ko ɗo tawan mami. Holko mbaɗta ɗo, Dev? Ken fotɓe yewtidde e luurondiral ngal luurondirɗa e yumma ngal. Dev, sabu Allah, wallam e haala ka. Accanam haala ka, mi woƴaaka haala oɗo saha. Wallam tan sabu Allah. Boy, hakkunde ɓe ma, juuti cekilaagal, wonti ɓiyngu yumma. So mi yiima aɗa yaɓɓi pele ɗe moƴƴaani, mi saƴƴat labangal, mi reftin ma e laawol. Te woto yejjit, yumma alaa ko wona aan, aan nene alaa ko wona kañum. Te yumma, gilli mum e ma ene ndiwti keerol sanne, alaa fof ko fonndu ma. So tawii noon oɗo suka debbo mo nganndodirɗaa ko ɓooyaani, tagii mo wonde aɗa luurondira e yumma, aɗa anndi kay wonaa huunde fotnde wonde. Daawda, aan cikkuɗaa ko nguuranmi ko ni, ko huunde weeɓnde. Wonde ɗo miɗa waɗde e neenam, ɗum hina kam weli. Ɗum welaani kam, sinno ko sagam mi waɗataa ɗum. Waɗde haadi ko noon kay, ko han ma harminde ngel cukalel dewel aan. Holko mbaddata e o? O wonaa paso ma. Jooni jooni tan mbiyaa wonde ko ma ngonɗaa e makko. Aan cikkuɗaa ko nii no kaalirɗaa affaire o, ko noon hin weeɓi. Wonaa noon, aan ɓuri anndu Sawda ko bonnuɗo ɓerndam. Sawda taki ni nattumi dañ hoolaare e debbo gooto. Kono gila e nde o suka debbo are nguurndam woni Fanta, ko ndeen puɗɗumi noon dañ weltaare. Sabu kala ko ndaaratnoomi e debbo ina e makko. So mi wondi e makko ni, mi tinat tigi, tigi, tigi min ko mi gorko. Te wallahi mi anndan ma geɗel. Ñande fof mbaɗɗon feere, aan e neenam, haa hakkunde ma o Fanta boni. Ngannde maa mi wuur ko ɓuri bon ko nguurannoomi ko e Sawda. Te ɗum noon mi jaɓataa heen. A sikku tan kono a yananaaka. Ko kalta ko fof mboɗo faami ɗum. Kadi faam wonde pooɗondiral fotaani wonde hakkunde ma e yumma sababu nde wonde oɗo suka debbo. Te aɗa sikki wonde ma wuur nguurndam mbelɗam hakkunde ma e oɗo suka debbo, ɗoon ɗo yumma jaɓaani. Ma leydi ndi tagge, asamaan o ɓaare, yumma jaɓataa muk aɗa wonda e oɗo suka debbo. Pooɗondiral. Pooɗondiral ngal nganndanɗaa alaa hoore, alaa laaci. Sérieusement, Dev, min holno njogormi waade so mi woppi o suka debbo sababu nde ka haala bolle puyɗe? Golle puyɗe ɗe, hay sino so tawi ko ɗum, yumma wona e ma golle puyɗe, sabu ko kañum sawma lebbi 9, renma ndiyam e joyngol e ɓowngol, ko kañum jibin ma, a wawa dañde ko ɓuri ɗum. Ma oɗon ene foti sabaade wonde ngacca oɗo suka debbo haa laaɓa cer, nde tawno wona paso ma. Mi haalan ma geɗel noon, miɗa anndi neenam hombo yaawi laawaade. Kono ñande fof o anndi wonde no miin ko Fanta njiɗmi. Te so wonaa kañum mi dañataa mbelamma e nder nguurndam am, wallahi ma o jaɓ hakkunde meɗen. Sabu miɗa anndi yiɗde makko e am ɓuri tiiɗde ko o tikkanta kam ko. Min mi was anndu tan, holno tan mbaɗanmi haa Fanta annda min ko nguuranmi ko. So mi haalani ɗum o faama. D'ailleurs o sahaa ni, ko mi fotɗo yahde toon, mi yewtida e makko. Fat, njaafoɗaa. Hoto paaɗaa taw en ngaynaani yewtude? Han? Sa sikki ko cikkuɗaa ko, anndu wonde a juumi. Te faam wonde hakkunde ma e oɗo suka debbo to faaru ma ɗo moƴƴaani. Mbimami, kala ko waawi kam heen heɓto, mi jaɓi te mi yiɗi. O sahaa ni, il faut mi yaha mi haalda e Fanta. Hamid? Kono kam woni sirlu? Ko goonga ma ngonɗaa ko yaade ni? Aan mboɗo sikki ɗum ɗo wonaa meere. Kono noon, haa yeeso ko laawol. Sa sikki wonde ɗum ɗo ma jigi, wallahi, ma anndu wonde ko ngonɗaa e waɗde ko, a fotaani ɗum waɗde aan.